الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دير إلى بجلب الله وكتي جبو فو هانغون فو بياكي جمو ينتظر له سيتي ليور ربيع الأول. لو ربيع الأول له جلب الله له هاوتا ودا سيو جبيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم بدو يدو مولي بعرب ري وفنيا نون بيا مولودو جافي بو حالا من دو كغونداكا ان جلب الله en giɗi goonga wi adama seedata ɗo yiɗi goonga ha winde ha Allah o gonɗuɗo ɗum hunde muhimmu masin ha meɗen tokkago goonga e gonɗuki. nulaaɗo Allah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Allah ɓurnimo ko tagi pat dow be les fuu wala bana maako. kankon Muhammadu, kankon Ahmadu, inde maako joli ɗuɗɗe ƴemi limtiɗo ɗo nder alqur'ani. annabi Isa seynori yimɓe muɗum, annabojo ɗo wara ɓaawa muɗum ismu Ahmadu. kankon en fonda en laati nder ummatore maako ɓurdude ummatoje fuu. Allah on wino to en ɗo huwa kuugal maako kuntum hayra ummatin ukhrija linnas. to en umra ko wooɗi umriten be hoore meɗen, en ɗo haɗa ko halli kaaten be hoore meɗen. a seyo to yimɓe umrata boɗɗum umritata ko haɗata kalluɗum ɗo halkino ummatoje goɗɗo feere kanu la yatanahawna munkarin faaluhu. yo derɗe julɓe Allah, komi yiɗiyami siftinira en ɗo asaweje kusitiɗe ɗo ni julɓe Allah duniyaaru ndu ɗuɗɓe masin ɗo seyoro be jibbanayki annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. famarɓe meɗen mawni dow majum haɓe tamma ɗum diina. ko woni diina kam tokkago annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ar ko umri en e haɗitago ko haɗi en. juule men bo pat o sefani en, wala mo dulli ɗum julde lay haaji fa ɓayɗo en. yande arafa ɓurdude ñalomaje, julde suumaye, laylatul qadri, belaɗo annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam weccen pat. juule meɗen bana yande jum'are hande ɓurdude ñalomaje ha sawere. komi yiɗi siftinirgo en derɗiraɓe addinu nasiha, diina ɗum nasihaku. kon nasihaku ɗo wiigo goɗɗo goonga. mi yeccon neɓata ɗo ni julɓe Allah ha duniyaaru ɗo geɓe geɓe woɓe ngama fuu, ɓe waɗa wamarde fuu ɓe mbiya yo nulaaɗo Allah jibbinama ha ñande kasare har lewru ndu. ɗum seyo fakat amma na noon kam. annabijo kam wamayno o wiyay ngamen bo o sefayno yande man fuu. windoɓe tarihaji ko hani anden kam en anda annabijo ɗum moyjo, hato o daña, nde o daña, ko waddi mo, ko waddani en, ko accani en kuwen ɗo on tilim ɗum. amma yo nahin ha men duniyaru fuu bam yecci on oɓe fiyana ɗum bawɗi. ɓe sefa ñalomare man ñande 12 ha lewru daroto ndu ɗo. on tawa defte tarihaje woɗo luuri nde o daña man ɗum ɗiɗawre lewru man na, ngaya kan ɓe sullorta windugo, ɓe andano o annabojo fuu. acte de naissance wala. ɗum ɗiɗawre lewru man o dañana, 9 maaru na, 10 maaru na, 12 maaru na. ɗum hunde luurande ha yimɓe andal ko windi ha shamailu annabijo Muhammadu belaɗo. o wuuri bo ha duniyaaru ɓaawa Allah neli mo ha o yetti duuɓi 14 on Allah neli mo ha ummatore nde.
yaake man on o waddi ɓe mo himma maako ko waddi mo allah neli mo o yettina nelal muɗum o yettini nelal maako ha dow meɗen yimɓe suhloraki kanka kam nde o nela ko o waddi en ɗo domanna ko en ɗo mbaɗa ko en giɗi fu nonnoon en ɗum en gaɗa hoolore en yembiti woɓɓe feere woodi woɓɓe feere ɗon ɗaɓɓitata yande annabojo waynejo daña ɓe mawnina yande man ɓe mbaɗa seyoji maɓɓe en garti ba maɓɓe na noon enen ka en ɓurnaaɓe en yembitata woɓɓe ene kam mo tokkotoɗen mouhammadou belaɗo ɓurnaaɗo takle mouhammad ahmad naam almahi ɗum inde maako almukaffi almuaqib inde annabijo windoɓe chamail gekkuji maako windi ha ɓuri temerre ɓe wi ha arabre kasratul asma'i tadullu ala khatari lmusamma ɗuɗugo inde ɗum ɗo holla hunde man nde darjiɗɗe machine nde darjinde machine yo inde andi annabijo ɗuɗɗe sifaji maako ɗuɗɗi barkanteji ɗo on en tefata o wayi siforoɗen be majum ko mbaweten gikuji bana muyal e gongaku e yidgo yimɓe e yidgo hayru e daayugo sarru umrugo mboɗenga ko allah umri en e hadgo hallende amma miɗo reeni ñalomare 12 ɗo ɗora yeeso ɗo min gaman mawludu o anda ko ko wiyatama to arabre kana mawludu ka dañaɗo mawlid bo dañorde ɗo ka fof hunde an anda ɗo waɗa non noon yo ko en haɓata ɗo fof ha famarɓe men mawna dow goonga to famarɓe men tawi dow ko gonɗen ɗo ɓe yikkan dow ko gonɗen ɗo kanjum won sunna annabijo meeɗayi ɗiflitingo anniversaire mum sam wato hitande dayaki ma ko yalti ɓe seya yande man ha o eggitani duniya o dili lahira ɗum meeɗayi waɗgo ko moye andi sahabo en maako ɓurduɓe takle fuu ɓaawo maako ɓe meeɗayi waɗugo ɓe giɗamo kanna yayi wala bana maɓɓe aboubacar umar ousmane ali khulafau rasidun ɓe fuu maɓɓe tabi'in ha yetti a yimma en imam malik imamu abou hanifa alshafii imamu ahmad ɓe mbindayi ɗum ha defte fikkuɗo sa ko moye andi babol man wala jangi lahdari isiya asmawiyu ha muktasar fu babol mawludu wala to goɗɗo ɗo wolwa ɗum bo goɗɗo feere waɗamo bana tema oɗo haɗa yimɓe teddingo annabijo la mo teddinayi annabijo ke feero annabijo kam kanko on teddinaɗo allah teddini mo ɓurni mo takle fuu inde maako dunganama en inna inde maako amma en somore maako kam dungaka wiyake o ɗon aboul gasim yo derɗe awe julɗe allah ko ɓi adama haɓata pat nana goonga jaɓaka taɓɓo ka latta gonɗuɗo ɗo on tilinɗi ko en kaɓanta jotta fuu andugo annabijo be gekkuji muɗum be ko o waddani en nelal allah o yettinani en ɗo kaɓen bunnengal dow meɗen en kuwa en yecca derɗiraɓe meɗen bo huwa ɗo on boɗɗum tokkago annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗo ka ɓi adama lattake seyo to yande dargal ko seynata seeɗan kam selugo laawol annabijo waɗgo ko annabijo waɗayno moftana dow majum seyana ɗum seynan seeɗanu wala gooto nder mallum en diga famarɓe ha modiɓɓe fuu wiyatama jaman annabijo ɗo ɓe ɗon no mbaɗa ɗum malla bo kamɓe kiritayno ene on hiriti en foti en kirita diina ɓe ngala ɗon diina sanjata annabijo wadde diina ɗo perorola diina ka ba wonino ɗo wala no sanjira duya on sanjata amma diina ka ba wonno ɗo accani en ɗo nonnoon berɗam nde o waɗay ɗum ɗo a sena ɗum diina kadi o suuɗoya e bonelal ko zarra ko adna nulaɗo ɗum suuɗata wallahi
annabijo yettini pat nde o yettini pat ɗo wala ko lutti ɗo en anda ko waddi ɗon diina nde o wolwayno hunde man ɗo sahabo en ma ko wolway ɗum ɗo ta en ɗakkuɗon ɗum seynan seyɗan torran en bo allah jeni ɗo wi noon en luuta seyɗan bo kan joni yiɗi feere yimɓe kawta her juulurɗe waɗa kirle feere her jolɗe feere babe feere ɓe waɗa gamarle fuu annabijo jippinama hannde feere mbolo haalaji ɗi haanday jemmare man ɓurdan jemmaje fuu annabijo wiyayno noon derɗiraɓe julɓe allah jemmaje ɓurdanɗe jemmaje man no o yecci en laylatul qadri allah wi hayru min alfi shahrin ya derɗiraɓe julɓe allah komi yeccata on ɗo ɗum gonga ɓo welay ɓe mbiyata bolle men gonga ka ɗum rok setto a de'iti on a famtata dowle se a huwa gonga a julɗo allah a gonɗu useni ko ɓi adam haɓata ka pat anda annabijo muhammadu ɗo hato waɗi ɗum goɗɗo ba meɗen ha makka nokkure wiyetede makka totton allah seni e jippinimo ha en yata en hijja ɗo wato totton annabijo daña no julɗo allah pat andi yaake o daña ɗo yimɓeji fuu anda allah nelanmo sam se allah on andi ha o dañe ɗo baba mako kam maayi oɗon nder reedu inna mako baba mako abdoullahi wiyete ɗum bolle arabre o arabjo ɓurashinkejo baba mako indemo abdoullahi maayi ha on anda allah on huwata ko yiɗi fuu enen kana en mbiyano nde ɓurnaɗo ka lewol mako ka passe naata dina allah ɗo waɗa ko yiɗi fotayi andugo ko allah yiɗi ɗo ane men baba mako ka heɓayi arti maayi diga be dinaji jahiliya abdoullahi o wiyete oɗon nder reedu dada mako aminatu o wiyete wala dulluɗo ɗum aminatu bo heɓayi annabijo ɗo duuɓi 9 kamen bo maayi on andi allah baɗowo ko yiɗi to enen bennumomen kana en mbiya ɓe mawna ɓe tokka annabijo ɓe naata aljanna ɓe ma ko noy aa allah kuwowo ko yiɗi o bo maayi o jooɗiɗi be mama mako o waɗi duuɓi 8 mama mako go bo maayi kayen bo abdoulmoutalib dow dina qouraysin ko en lakin man na o annabojo wala mo andi se allah nelowo mo wari ha maaya wasi ɓinguel mum biyeteɗo abou talib jogo ɓi derɗa o ɓi abdoullahi o ɓe ganano dina islam waray abou talib hakkilani annabijo go jisde allah handay ɗum wala ko annabijo haɓay ɓurnaɗo tagle haɓay ha o simtira nde oɗo maaya o naata aljanna o sali on yi allah on watta ko yiɗi allah on watta ko yiɗi enen no en foti ɗo allah handi en waɗi en julɓe en hirriti annabijo on mawɗo diina wala ba maako kanko on kisnowo men allah on hokki en ɗum hidaya ka allah hokki en ɗo en yettiramo dow tokkugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam laare dañɓe mo jogɓe mo arab en mi yettima lewol ma ko tokkitiri ɓe ɗon maayo mawnay sam jooɗi jesde wala mo andi allah nelanno sam kayefaji goɗɗi ɗo waɗa kayefaji dow maako ɓe hayɗina noy sappa mujisaji goɗɗi alamaji goɗɗi feere ɗo waɗa ha yehi ni ha o yetti kanko o duuɓi 4 dottijo ko hande goɗɗo yetti duuɓi 4 dottijo nden nelal allah wari ha maako ɗoɗo ɗo on ɓurna ɗo dulli ɗum on yiyay ɓurɗum mawnugo kam yande nelal allah wari ha maako ɗo na yande o daye ɗum yande altine ko yimɓe tariha windoɓe yande nelal allah wari bo fotodir fay ɗum yande altine amma lebbi man feere feere ha o dañe ɗo on dullayi ɗuɗɓe ɗo wiya on ha lewru darotondu ndu o daña 12 mum ɗum lura ɗum ɗiɗawre maaru na 8 maaru na 10 maaru na 12 maaru na ɗum anda ɗum ko waɗi lura ɓe windatano tariha wayna dayama yake kaza
nde enen ma en fuɗɗi waɗugo acte de naissance goɗɗo amma ɓe luuray ha lewru man on woodi wadduɗo konngol celngol nder modi ɓe windi wiya ramadan ɗo ka konngol man celngol ɗo jaɓayingol yimɓe tarihi ndey on wahi waranimo bo ha lewru ramadan lewru suumay ɗon bo hidde wahi wara goo waɗi kayefaji allah waɗanimo ilham longinaaki allah on longinta hunde goɗɗo longina goɗɗo hunde na kanko yiɗi o wurta yimɓe o dilla o yaha o rewa allah ha hoosere jabalu nour yaake on ɓeɗon mbaɗa irin man yimɓeji gurta ɓeɗon do jahiliya maɓɓe gurta ɓe anda koye mbaɗoyta tan ɓe wanca ɓe dilla yaha koseje banni o yaha ha hoosere goo o jooɗa ɗon jisde totton wahyu tawimo wahyu ɗo nelal allah to allah yarima makka alhajijo a ɗon no ɗo to a wetti makka ni aɗo yewa hoosere man funange makka lokere fombina banta ewata so wari gawdere ɗo yewa hoosere gawdere ɗo hirna gawdere ɗo ɗo bo hoosere man heedi fuuna makka wakkere fombina towde nden waɗi hayre towde toon man ɗo on o yahata o yaha o jooɗa o rewa allah no rewrata allah dewal waɗay allah longinimo waɗa ɗum noon o yaha o jooɗa noon noon allahu alam ko waɗatno wala ko waɗete tasbojo wooda laren hunde hulniri nden malaikajo waddanimo surawol iqra aran surawol iqra jippi dow mako oɗon ha hosere man toton jippi bo lunga mako dow arabiya ɗum hulnimo masine ittisal malaikajo ɓe ɓi adama na ɗum hunde hoyde o hooti saare maako oɗo teyi ummul muminina khadija ko ɓe tokki ɓe giidi ɓe kayefaji ka ɗuɗɗi hidde o yaha hosere man ɗo o yehi khadija goo o yecci ɗum hande allah hollimo kayefi ni hunde nde yeccatako da no waɗi ta o waɗa ginnawol ni o wiyatamo ɗum hulnimo masine debbo maako coɗɗimo wiya aa allah bustatama a goɗɗo boodinɗo yidoɓe ngala wernowo hoɓɓe janwo hayru keɗɗinimo dow hayru allah accatama banni hokkowomo wala jo deƴƴiti ha o tokka yaago o sera goo kay wawi go tawi rip ha yiya fi allah kulni ɗum jooɗi nde windoɓe tariha wi ɗum jooɗi bakinji duuɓi ɗiɗi o wiya ko ɓurata o yelwi waahugoo lora na kanko waawi waɗugo ɗum hunde o yiino goo loranamo ɗum ɓesdo wattako ɗum lorayi ɗum jooɗi jisde ɗuuɗe o wi duuɓi ɗiɗi o wiya ko ɓurata ɗum welaymo sam nda o heɓino hayru ɗum taƴi ɗum ɗumejum noon ɓaawo ɗon jibrila waroy fayin ɗo ɓuri naawugo ɗon kam ha o faɗɗa waddanimo surawol mudassir aran muɗum aran surawol mudassir kangol wiyete risala nelal allah ɗum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir ɗum hulnimo ha ɓuri nane o doggi o hooti saare ni o diwnata kulol man ittisalu maako be malaikajo fahinta wiya dow suura musam malaikajo warde dow suura malaikajo hooti saare o yecci kore maako ɓe suddamo limse debbo go deƴƴitini khadija ummul muminin deƴƴiti allah umrimo ha aran suurawol mon ɗo o hulnira yimɓe ɓe yangadam mum kanjum yettingo nelal fuɗɗiri saare maako to kanjum en fuɗɗira hoore men ɓikkoye men soobira e men yiɗitira e meɗen yimɓe bernewol meɗen be hayru bo be hoyende bo be hikma bo be no yiɗa a andi yaake man ɗo makka welay sam makka man ɗo ɓeɗo rewa labbi ɓe waɗi kuje ɓe cehi ɓe ndiidi ɓe waɗi ɓeɗon ndewa kanjum shirku saka maɓɓe on allah nelimo feere maako ni bo yottina nelal wiya e bo wayna walla mo sam ɗum saɗi o yecci quraysinko en go kayya woɓɓe wala ko hanayi o kana ginnaɗo na welay wala ko e wiyayi na sirina kaza kaza ɓe wala haalaji ɗi welay
Allah handi woɓɓe feere nuɗɗini arande en nuɗɗinɓe man ɗo debbo maako man khadija radiallahu anha sobajo maako aboubacre siddique radiallahu an go'o en seɗɗa ni nuɗɗini jaɓanimo ɓurna wondeɓe maako sam ɓeɗo mawnini labbi maɓɓe to ɗum ɗo yaha yeeso yeeso nelal ley waɗi ɓaawo waɗi ɗi sappo e nayyi dañeki maako bo mi yecci on yaake man ka wala mo meeɗi sullango o dañama wala mo andi jotta ha julɓe Allah seyarta dañorde maako ha duya fuu ha funage ha hirnage ha saka duya ha sara ha toye patɗo on yiya woɓɓe on ɓe yembiti mi yiɗa wigo ɗum ɓe on andi bo seyoroɓe ɓe dañeki annabojo on andi na ɗum enen kam seyorgo be annabijo man tokka mo yiɗa mo tokka ko o waddi huwa ko o waddi ɗon kugal men enen julɓe Allah en eggata ha en woni ɗo en yiyan yembita goɗɗo ngam ɗon no waɗa jeemu enen bo en mbiya en findika enen ɗum waɗa bo watta ɗo miɗa wigon ɗum ɓe hanayi nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o jooɗi her makka goo ɗo yettinalnila Allah jiste o heɓi saɗɗum masine ɓe yimɓe maako ɓe salake ɓe accaymo non noon man salago man ɗo ɓe torrano kulano ɗum wa'ayi mo wala leŋol tokkimo ka pat ɓe torra ɗum ɓe tigga ɗum ɓe kaɓɓa ɗum ɓe jo'ina ɗum her naange makka ñande nge ɓe wadde hayre ɓe jo'ina dow yiɓɓere muɗum ɓe yangita ɗum hakkilo ba wuran heɓa o wurta dina mouhammadou o lora ha rewgo labbi maɓɓe hubal laata uzza use ɗe ɓe inni fe hoore maɓɓe aye enen ka en heɓe dina koyka dina lolli hoyi naatugo tokkugo ɗo hoyi seɗo tango Allah tan bone ɓeeri bone woɓɓe kam wala no ka yottayi ɗum ɓilli ha yotta wala ha yottaki jotta kam nde ɗum ɓilli banniɗo kam woɓɓe kam wi neɗɗa ko wili ndikka ɓe sottoro makka ɗo ɓe egga ɓe ɗaɓɓita ni nde Allah on mari duya fuu kam ɓe ɗaɓɓita ha ɓe rewata Allah ɓe toñatake woɓɓe erti maaliya doggiri ga en do dawrinde be annabijo man ɓe saydna ousmane en ɓe kore mum ɓe erti maaliya ɓe ngari ga en woodi ar nokkure wiyete habasa jotta fuu ɓeɗo mbiya ɗum ban éthiopia ego deydey toon ego ɓo ɗo ɗakkiti seeɗa amma ɗum teere man to toon ɓe erti maaliya het ga en ɓe ngari leddi habasa ha ɓe kisna hoore maɓɓe ɓe yangitego ɓe neɗɗaku maɓɓe heɓana ɓe ndewra Allah ɓe hisɓe ɓe paɓɓi ɗon ɓe paɓɓi kay makka ɗo wuli jaw welay saam jota kam makko heferɓe gouraysinko en bandiraɓe annabijo man de walla no wa'ay ɓe wijata kam oɗo te ango ɓe huudugo be maɓɓe ɓe takki ɗerewol go nder suudu kaaba ɓeɗo teddini suudu kaaba kam amma na Allah e ndewa labbi ɗo ɓili labbi wacci ndu fu ɓe takki ha nder suudu kaaba go ɗerewol hombodu ɓe hombi leñol annabijo ɓaddina e maako banu hashim yawwa ɓe kam ɓaddina e maako ɓe hombi ɗum ɓe kudata sam yo jota ka sennoyi nde ɓe kombi ɓe ɗo ɗum ɓilli hombaɓe goo se ɓe mooɓi kamɓe o ndikka en naata kadi wakkere meɗen hashim wato hande fattude maɓɓe hekkira her maɓɓe ɓe jooɗi toon goo ɗum ɓilli a yi yimɓe nder jama'are to hombama sodantake sorrantake huudatake nawatako se yimɓe ɗiɗo wato ewi jotta hunde nde juuti en yahu en ceeka ɗerewol ɗo dow maɓɓe mbaɗa musaharat ko ɗum watta fu ɗum waɗa ɓe jahan ɓe ceeka ɗerewol goo ɓe gecci annabijo wi kayya ɗerewol ka siga mo ñaami ɗum ha ɓe takki gonɗo ko ɓe bindi kalluɗum ɓe tawi en ɗo ka pat mo ñaami ɗum lutti sey inde Allah tan ɓe tawi ɗerewol goo banno annabijo wi mo ñamdigol pat lutti sey de ha inde Allah yo banu hashim en goo wato hombaɓe go wurti
to nayi hombodugo kam ɓe giye ko Allah waɗi ha man ɓe nuɗɗinayi ngam man habaruji nane ma na ba jotta heɓgo habaru saɗi habaru go to yehi ha wakkere habashinko en go nde ɓe nani ɓe go jotta kam hombanoma lorti ɗo ɓe wina Qurashinko en pat silmi yimɓe wari fewi ɓe ha habasa go ɓe eggi ɓe garti diga habasa ɓe tawi ɗo wuli jaw tulla nane waɗata ko sam yo ɓe lorti ɗum ɗo saɗi masine jota kam ne Allah waɗi yimɓe Madina ha en to e ndiye Makka en ɗon jotta Madina ha annabijo waali yaake man Yasriba inde wuro man yimɓe Madina ɗo wara hijjoje jahiliya hijjoje mere awni hijjore ka annabi Ibrahima on sarino ɗum ɓe tokki en bonni ɗum en bonni ha sottiyado no woni nden annabijo Muhammad sallam Allah neli ɗum wari holliti en no wonno dina annabi Ibrahim yo ɓe ɗon gara no hijja hijjoje jahiliya yo ɓe jiidi ɓe annabijo woɓɓe silmi banni seɗa seɗa ɓe ñukka bo tata yimɓe Makka nana ɓe koori habaru ha Madina mo wari fu yetto annabijo ɓaawo seetinago en tokki tan derɗiraɓe jaafe wassalamu aleykum wa rahmatullah komi wolwanta en ɗo ɗum haala dow meɗen mi yecci on lewru Rabiul Awwal aran miraru ɗo ɓurna fu yimɓe ɗo mbaɗa sewo mawlid woɓɓe mawludu kada miɗo yecca on derɗiraɓe julɓe Allah ɗum kuje woɓɓe feere en jakti julɓe ka andano ɗum julɓe ka andano ɗum mi ɗawi gon ɗum ɓeye wala mo dulli ɗum ɓeye kam enen ka ko en seyanta kam en seyana annabijo Allah neli ɗum on meɗanan go yimɓe ɗo kawti ɗo waɗa hande ñande nelal Allah neli mo kam diga ɗon ni on hirrita en jakake woɓɓe feere nden ɓe andana haala tarik tokki mawni ɗum hakke ɗum ɓaari inde diina tedduɗum amma se taw anda ko laaɓɗum nden jogo bana seetinagol ladan min seetini ɗo daga annabijo ɗum waylata annabijo woni ladan en nayo to mi ƴemi on ɗum ɓeye on anda kanjum on en haɓata andugo ladan en annabijo nayo ɗo ɗum ɓe ladan en Makka ɓe Madina mi waɗani on imtihan ha ɓe heftane en ladan en annabijo kanjum ka on anda on yiɗa amma mawlid ka en ɗo reeni ha en piya en gama derɗiraɓe julɓe Allah en kaɓu haala andugo annabijo ko laati diina bo san jata ko o waɗayno bo laatata ko ha diina jata ba o seetini o timmini ɗo wala goɗɗo ɓeddata kalimol wala goɗɗo ustata wane muɗum julɗo pat wiya nanon to nono diina bayi to o seetini suba o nawmini ɗo julɓe fof andi to o nawmini jottani ɓe wiya nanon ko moye diina sanjata ya derɗiraɓe julɓe Allah en ɗon no wolwa haala haani asaweje ɗe kam en haɓa mallum en pat janga tariha annabijo heɓa mo andano fu anda sira maako akhlaqu maako sifaji maako boɗɗum heɓa ko moyejo fu anda se ni annabijo wayi boɗɗum ɗon en suhlanta andugo gekkuji maako sifaji maako no wayi ɗon ɓuri haanugo yo derɗiraɓe yimɓe go ngari silmi annabijo ɗum ɗo ɓilli ha Makka masin yaake man o windikka kanko fof o yaha ha woodi berniwol ɗon ko mbi Makka wiyete Taif on ɗo wiya ha ɗo Ɗaifa enen fulɓe en wata en masan Taif jihare fu nange Makka dayi seɗɗa Taif arab en wiyata enen bo en ɗo wiya Ɗaifa annabijo wiya ha maɓɓe ha yecca ɓe Makka ɓilli ɗum heɓa yimɓe hayru ha ton wallita ɗum haɗana ɗum toñoɓe heɓa no yettinira diina Allah her yimɓe o yewo tawi toon tulla Makka dakkere o natiri Makka yimɓe ko ɓe jaɓanaymo ɓe torrimo ɓe gaɗi joha en maɓɓe tokki gookimo subhanallah wala ko o yiday ha o nasta Makka ko wattako sende goɗɗo seeti ba en wiyata wato visa dakkere o nastiri Makka yaake ma ñande man yo ɗo julɗo Allah to jogi diinam ka o heɓan saɗirma amma julɗo Allah ñangata julɗo Allah ka wona o ɗelma gikkujo marɗo hikma no yeccira goɗɗo haala ko moyjo nden ka o jaɓante
anna Allah sene wi law kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik toni an annabijo a ñaaɗoma a ñanguɗoma sin yimɓe ma watano banque maɗa goɗɗo ekkita gikkuji annabijo ko en yiɗi kam ha asaweje ɗo kala mallumjo annduɗo paat jangina yimɓe haala annabijo shama'il defte sira tariha annabijo ɓe heɓa ɓe andamo ko o waddani en ko o accani en yo yimɓeji madina go silmi seeɗa seeɗa jota ka yimɓe julɓe allah wonɓe makka goo fuɗɗi waɗgo hijra doggana dina mo hoota madina ɓe ñukkunde tinano yimɓe makka accataɓe yaake man makka de be laare allah sañji ɗum warti ɗum bernol julɓe hannde seeɗa ɓe kaɓi ɓe hooti madina goo ha yaake hefere ɓe haanji to ni tawa yimɓe ɗuɗɓe eggi woɓɓe nanga ɗum ha laawol wala no ɓe mbatta ɗum aboubacry siddique bo no waɗata o wiya jurm ɗo ɗum ka botka bo ha yande dargal hani goɗɗo wooɗa heɓa wona dininkeejo tokkugo sahabo en banno e ngoni wona o goɗɗo hayru o yido yimɓe ɓe wala o yurminowo jurumɗo yo jooɗi jotta kam annabijo bo eggan kanjum on hijira en mbiyata ɗo o eggan o hoota madina julɓe ɗuuɗi ha toon ha makka bo wonata ko ñaaɗi masin mbara yimɓe wala no ɓe mbatta abou jahal wala mo nanata yangita debbo ɗo waali piɗa ɗum be labbo noyi wala no wawi ɗo welay nana ƴissa sumayya yo ɗo annabijo hooti madina go amma sebbe dabare se ñukka o wurtata mi hooti madina ɓe watta ko yande man kaɓe darni jotta kaɓe nanganmo ɓe mbaɗano koɓe mbaɗi fo ɓe mbarano sam to allah on denowo o wurti jamma o acci ɓiderɗi ko aliyu no abi talib jooɗa ha o wonno heɓa hokkita amanaji gonɗi ha maako annabijo yeɓata amana o wurti ɓeɗon jooɗi allah wumni ɓe saare maako ɓe taari ha ɓe naata dow maako ɓe mbaramo o wurti oɗo rufa mbulwuldi dow ko'e maɓɓe allah ɗannino e pat jooɗiɓe go e jogi balmi wurti saka maɓɓe o saali ɗi ngiyayimo sam o dilli ha awa ɗon ɓe hanjete goɗɗo ari hey ko joƴƴini on ɗo o werena ha mouhammadou ɓe no o wurti jotta o ɗoru fof mbulwuldi dow hoore mo fure mema dow hoore ni tawa mbulwuldi o allah tagɗoɓe goo bawɗo ñukkinimo ɓe ngiyaymo o dilli o yo naato e lowol aboubacry siddi ɓe waɗi ittifaq ɓe waɗi dabare hikma no ɓe dillirata ɓen man tasna ɓe mbaɗi goɗɗo annduɗo ladde hamadare wonata toon en mbiyata enen ladde hamadare ɗo ladde marde bulule riit annduɗo laawol ɓe defanowo maɓɓe gelowo ɗiɗi pal ngeloba annabijo aboubacry siddique ɓe ngeloba kollowoɓe kadi ɗi tati laawol e dilli jotam yimɓe makka waɗi manda dare ko en mbiyata manda dare wato ɓe yeeni geeloɗi temerre ko jotta ha e noon ɗo goɗɗo wi ngeloba temerre ɗum na ɗum jawdi wañño nayi temerre tan noyi sakko ngeloba mo holli ha annabijo ɗo woni ko bo mo waddi hoore maako ko ha aboubacry siddique woni ɓe hokki ɗum geeloɓe temerre ɓe jii ɗum ɓe janji ɗum saka yimɓe kayya mo allah ñokkini ɓe keɓtanna ɓe mbaɗi ɗum ɓe dokkan geeloɓe temerre ha ɓe nanngamo no ka warata ha laawol goɗɗo feere tasni ɓe nanno haala man yiiɓe fakat ɓe tokkata laawol yaago madina lollugol ɓe walni maayo maliya ni oɗo anndi ha laawol ñokkingol se goɗɗo feere yiiɓe watini puccu muɗum ha tokka ɓe jotta ko heɓan geeloɓe temerre o annditi fakat ɗum kamɓe tasni ɓe ha o faandi annabijo yeytata aboubacry siddique o jokkake aleykum salam annabijo wiyatamo o jokkata en ɗo gondi ɓe allah se puccu ma kon nufi ɗo wato kosɗe puccu ma kon nasti nder mbulwulga maaroga go do'i
habdi o ɗaggiti fuccugo o haɓi o itti o lori fay o fuɗɗiti jonta fay ɗum waɗi o fuɗɗiti o hiritina ɗum mere ndaaɓe ɗon wattako tan o tori o wi mi andi do'a mon on waɗiyam useni hokkeɗam alkawal mi yettata ko moye haala mon annabi jo min dokkima alkawal ma ɓe wi ɗum windama aboubacar windi hokki mo o lori weccay ko moye ko ɓawaɗon o silmoy o wangin ɗerewol mako man fima ba jooɗi annabijo yehi ha yettoye madina o fuɗɗiri ha to en wiya madina ɗo wodiyani yata e naafa wiyete julurde ɓuba to annabijo naatiri madina ɓuba ɗo ɗum ɗo fombina wuro madina julurde annabijo to artiri naatugo yimɓe madina ɗo seyi yaake man ɗo yahuda en ɗon toon waɗan belle i tati ni ha madina man ɗo banu qouraysa en ɗon wato yahuda en ɗon leƴƴi waɗan tati ha toon ahlul kitab kamɓe on ma nde weeti fu yimɓe madina wurtata eewa ɓe anndi annabijo wurti makka yottaaki yahuda jooni no wi nda mo ndenanno goɗoora kayen on yecci ɓe yo annabijo toñata ko yimɓe ngam diina maɓɓe wona ko waadi ɓe kaaɗo kamɓe on waddi toñande haa ɓe ngurti madina nden ɗum yiɗi waylitorago yimɓe hannde warta julɓe allah on won toñoɓe waɗo e fitina julɓe allah toñata to o tokki diina haqiqa kam o toñata o waddata sarru mo a yi wadde sarru fu o faamay diina islam seen kakkilana ɗum boɗɗum en julɓe allah kam nan toñowo to annabijo ummi quba ko naatan madina jotta ɗum fattude ha madina ɓe seyi ɓe gimi ɓe kelli seyo man ɗo wargo annabijo naata madina on ɓe seyi ha jotta julɓe allah ɗo mandi gimi man tala albadru alayna min saniyatil wada'i ko moyjo julɗo allah ɗo mandi ɓe seyi masine moye fo yiɗi wernamo ande bo berniol makkangol mangol yaake man naɓa jonta kam madina bo yaake man kadi yettata madina yettata makka tam wona kawe nan noon moyjo fo yiɗi wernamo o wi ɓe acca ha ngeloba maako hofi totton o jippoto ha ngeloba maako nga o waɗɗi ɗo nga hofi ɗo totton o jippoto ɓe acci naayi ɗo fu ɗum hikma yimɓe fo ɗo tiranno moye fo yiɗi ɓural jippinamo moye fo yiɗi o jippa ha muɗum o wi accenga ngeloba taari ni wari hofi ha marbat ɗum babal ɓe liirata dibinoje en wiyata enen ka larde man bo je atime en e koye atime hoy wari hofi ha pellel go wala suudugo ɗon to sam ngalori nga ummi fay nga wancini oɗo dow maga ni ngalori fay nga wari nga hofi totton ha liiri ɗum dibinoje goo larde en wiyata enen o wi to inchallah ɗon kadi o jippi saare goɗɗo wala ɗum sam woodi sahabojo ɗon so meteɗo abou ayyuba al ansari dayay toon wari o hoyi kuuje annabijo kanko on ɓuri ɓadugo toon o wi annabijo nata mako annabijo salaki ɗo on itti jokkirgol ɓe to nafuso hakkude yimɓe pat moy fu yiɗno jippinamo go hikma mapindi ha ɗon kadi babal mako deyde ha ngeloba hofi ɗo julurde annabijo hande julurde madina ɗo annabijo ñiɓi julurde madina ɗo ɗon on babal annabijo hiitata yimɓe umrata yimɓe haɓɓa konuji muɗum ɗum assemblé mako ɗon o juulata o rewata allah sendi funage mare seɗɗa o waɗi saare rewɓe mako yiɓani ɗum ɗon o waali ha en yahata en juula ɗum jooɗi na kanko kam ɗume o tefi ha o yettina diina allah be jaam o toñata ko moy wala balmal ko ngol yewri nde kaɓe waɗi annabijo mari balmi annabijo acci kafaje tati on andi ɗeyeje inde man na ɗo bo mi waɗini on imtihan on heɓa on hefta kafaje maako tati be labbe maako tati ɗo noyi noon inde woto fuu on haɓanay andugo kanju kam annabijo mawlid ɗo waɗa en wamu noon kaay wato ɓi adama anda yaake maako
ko waɗani labbe man ɗo nde ɓe ɓillimo kono waɗoy kamɓe wari kippi Madina o yahay kanko o wurti ɓe sam o wari be jam jotta kam ɓe yago o tafan konu ɓe accaymo jam tan nde ɓe memri Allah walli goonga Allah jaalnimo ko moye juɗɗo Allah o nana konu Badar 50 mbara 50 nanga hoore Madina na kanko waddi ngu kamɓe waddi haɓre man ɓe torri bo yaade ɗawi julɗe Allah komi wiyata on ɗo ko haɓanteɗo nanango geccawol habgo anda moy annabijo ko o waddani en ko haani taw waɗa ko mbima ko tokkamo ko o wi yiɗamo ɗo tokka ko o wi haɗita bo ko o haɗi haɗa hoore mum be tana muɗum haɗira be hikma ta wadda ñanga annabijo na ñaɗɗo Allah wi law kunta faddan galida alqalbi lam faddu min hawlika dina islam wala ñanga kanko ɗo raufur rahim en ɗo janga ragare surawol baraa Allah moɓanimo sifaji ɗiɗi fof enɗuɗo yi adama julɗo Allah ka wona de'utuɗo enɗuɗo na daif yo ɗum woni hani wi adama julɗo Allah siftora nder ñalɗe ɗe anduɗo tariha bo jangana julɓe Allah deftere sira ɗume sira tariha annabijo leŋol maako ɓe hato o daña nde o dañaɗo hato o jooɗi ɗume o foti sat ɗum duya nde Allah nelimo ko o waddi nde o wurti Makka o hooti Madina ko wurtinimo no waɗi o lora e Madina o hooti Makka man ɗo on ɓi adama haɓanta andugo ko woni dow am min bo nde mi ummatore maako Allah teddiniriyam be yato tawego mi ummatore maako mi julɗo Allah ko haani dow am ɗo on goɗɗo haɓanta andugo derɗe julɓe Allah ñalɗe man yaali en ɗo neɓata ɗo yimɓe kawtan wama mawludu inde man na mawludu sam ko kala han mere to arawre ma mawlid ɓe mbiyata ɗo na hamen tan ɗum ɗo waɗa duya fuu hamen ka koye ɗum tamarle tembiɗɗe waɗata ha berniji goɗɗi feere ɗo fottani seeɗan en mbaɗi ko annabijo waɗay en mbaɗi ko Aboubacry Siddique waɗay ko Salihi en walo en mapindi en waɗay seeɗan ka ɗum ɗo fottani ɗum masine ɗum majjiyano noon ha abada en jiiɗi en tokka annabijo dow goonga en tokka laawol makko ɓikkoye men mawnira dow man to ɓikkoye men mawniri dow hunde ɓe lorata ɓe tawi mawɓe maɓɓe ɗon no waɗa ɓe lorata yaderiraɓe julɓe Allah ɗuɗi heewi ko yimɓe nanata waajuji amma faalata hannde yo annabijo jooɗi er Madina goo o windani lamlamɓe duniyaaru o ƴooniri ɓe her diina yaake man mawɓe lamɓe duniyaaru ɗo laamɗo Farisa be lamɗo Rum bamaɓe wala kadi Rum ma ɗum yimɓe hirnaange Europe en wiyata jotta Europe annabijo windani yimɓe Asia bubana maɓɓe wara Perse wato ɗum ɗo wakkere funange ɗo ma ɗum Farisa rewoɓe ɗumani majusa en rewoɓe yiite ɓeya bo ɗum alul kitab kamɓe kam ɗum alul kitab ɓe andi haala tawreta be linjila o windani ɓe ɗereji koyɗi a heɓa anda noppatakiyol annabijo man bayi ko o wiɓe ɗo ɗon a haɓata andugo nde o windi ɗo windoɓe annabijo secrétaire en mako ɗo ɗum ɓe no inde maɓɓe ɗo on a haɓata andugo o windi o neldi annabijo windata be junggom binda ɗum bo o janngata ha Allah holla en mu'jiza kulnika mo janngata windata wardi be deftere jaalinde janngo e ɓe windoɓe fu ila yawmil qiyama ɓeɗo kawa be maare ha hande salori kayre wiyete alqur'an o ƴooni ɓe her diina laamuji man cembiɗɗi ɗon no habda Rum ɓe Farisa annabijo yecciɓe ko tammi wargo Farisa jaali Rumin ko en amma ɗum sañjoto en ɗo jannga alif lam mim gulibati Rum fi adnal ard to nulaaɗo Allah yecciɓe no noon ɗum laati o ƴooniri lamlamɓe duya man banni o windani ɗum ɗereji salan jaɓanna yimɓe alul kitab ɓe hakkilo kayma ɓe jawmi defte goo ɓe hormi ɗerewol annabijo man noy faani rewanɓe yiite majusa en kam seeki ɗerewol annabijo tuuti
fuuɗe dow maɗa o teddinayi annabijo ko annabijo wini o seeki laamu maako nonnon mbo laati laamu majusa wili laamu majusa farisa goo weli kayum kam amma ngar bo ha jotta weɗo laawi man yo mo teddinayi annabijo o teddata teddingo annabijo bo ɗum tokkugo mo ko o wii o umri en ɗo en kaɓa en kuwa ɗum be hikma no en kurata be fodde bawɗe meɗen yimɓe joɓɓe feere ɗo waɗa salitare machine allah ɗo renan en ha abada bimana yimɓe wadda duukeji nder julɓe allah waɗa ko islama wiyay sam saka yimɓe futtina fitina on ɗon nana on ɗo yiya duniya hawti ba suudu woru hannde belay ko moy reena neɗɗaku muɗum reena neɗɗaku julɗo allah anda islama umray fitina allah sini ɗo yiɗa fitina dina islama waɗayno wattagu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum khassa yimɓe joɓɓe feere ɗo waɗa saltar nder duniyaru en ɗo giya en ɗo nana belay en fotayi wiigo ha toye ha toye ko moye fo ɗo yiya andi no en mbaɗata to en tokki dina islama no tokkirte en jooɗan jam en ndewan allah jam bana no o yiɗi o waɗanan en kayru waɗanan en barkayre hakiji meɗen ya derɗiyaɓe julɓe allah ko welata cheyɗanu bo futtina luural saka meɗen yawwa sembiɗina luural hakkunde meɗen ɗo on woni ko welata cheyɗan allah tagi hunde feere wiyetende iblis wato ɗo wirni ɗum en yiyata bana o wirniri nafsu men nder wabare men nafsu umra en ko woɗayi en ɗum yokkini ɗum allah seni ɗo andi o wanginan ɗum yawma tubla sarair ya derɗiyaɓe julɓe allah en pinan ɗum ko waɗi mi wolwata kaaɗo ɗo husitani en neɓata sam ɗo ni julɓe mooɓan waɗa seyore machine seyore mawlid kanji ɗo on mi yiɗi on yeccugo annabijo waɗayno ɗum kayum fakat julɗo allah pat andi annabijo waɗay woodi yimɓe feere on en yembiti mi yiɗa wiigo ɗum ɓe on andi ɓe julɓe allah yembitata woɓɓe feere sahabo en maako ɓurɓe teddugo ɓaawo maako e pat ɓe waɗay ɗum ha jamanuji maɓɓe har laamuji maɓɓe pat ɓe waɗay taabi en waɗayi modiɓɓe men waɗayi wala en men salihi en waɗayi neɓayi ragare duya ɗon ɗon ɗum futti ɗum warti hunde mapindire ha duyaru ɗum gamarle annabijo sefani en juule men pat ha ɓikkoye ɗo wama hen nde julde annabijo goɗɗo telɓa annabijo wi accu wodani yimɓe pat julde mum kamɓe bo hande on ñande julde maɓɓe julde layhaji julde suumaye annabijo holli en juule meɗen en andi jumare en waɗi julde hesre nde julɓe andano julde layhaji ɗum julde julɓe allah ha toye fuu hirnage ɓe funage fuu nonnoon nde suumaye nonnoon jumare bo hande ɗo julɓe pat o nder juluɗe muɗum jumare julde ɓurdu nde ñalomare ha asaweje amma reenugo ha ñande sappo e ɗiɗi lewru kasaru wiya annabijo jippinama ha mani hande ɗo geddal wala taw allah yaafete kada ɗum pewe annabijo fewantake annabijo man yecci ko moye amdi fewanimo natan yite lahira goɗɗo nana banni o anda annabijo wiyay hunde o wiya noon man ta'ammada alayya kadiban ko moye amdi fewre fewanimo anda fakat natan yite lahira haɗo ɗo taw jaɓanna ko en sehata kam en fondama be ummatore annabijo nden bo allah handi en ɗuɗɓe ɗon nder meɗen silmayi fuu allah handayi ɓe bana men ɓe ɓuran en ƴoyre duya fuu pew allah handayi ɓe allah handi en laati julɓe en yettu allah dow tokkugo dina annabijo dow sunna maako bano haani en anda gonga e gonga ko en suhlorto nder asawere nde ɗo en suhluru andugo tariha maako ɗo bana gikkuji maako sifaji maako on wiyete gikkuji maako annabijo muyɗo goɗɗo wino annabijo wasam sahabojo annabijo wita ɓernu o lori o fo wasam fayni annabijo wita ɓernu wasam fayni annabijo wi ta ɓernu hande tati ase to a ɓerni ɗo fottani seyɗan a waɗan ko woɗay to a tikki goo a huɗan gaɗa kuudi bo a haɓan ɓaawo haɓade bo wargo
tikkugo woɗay ɓi adama wona yo muyɗo giɗɗo ɓiɓɓe adama allah sene yesi sifa men no wayi enen kam ɗum ihwa derɗirawo bo toñata nder ɗum toñande woɗay to tetorima a toñumo bo yaafnumo to yaafuwe he'an to jawdi maako hokkutumo to neɗɗaku maako daknunu daktin neɗɗaku maako bimana daktinnoy yeccumo ko a waɗimo ko ɗum ñoyre o yaafe amma to a jooti dow toñande allah yaafata ko toñande hakkunde men ko a yaari ɓeddina lappa allah hitanan mo ñande darngal ya derɗiyaɓe julɓe allah en giɗotur bako haani en sarwotur banno haani en mara neediji julɓe allah banno haani neediji julɓe allah noy ɗi adama aran kam saaroji maako o anda dayme maako ɗo jawmirawo seniɗo sababu maɓɓe on o wari duya ko allah handayno ɓe naati dina islama ma dede ɓe ɗo wondiro ɓe maayay kam si o wallita ɓe sakkoma to ɓe julɓe allah to ɓe julɓe allah ɗo tan go ɓe ɗo tata haa ɓe maayi fuu tata sam amma to ni hannde allah fonday ɓe naatay dina islama ɓaawa ɓe maayi ko heɓatako saali annabi ibrahima ɓurɗo nder annabo en ɓurduɓe o haɓani ɓaawa ma ko a naata dina salori allah handay ɗum allah seni ɗum warrinimo tata o ƴamana ɗum ko ɗumani haala ɓaawa makko yaderɗiyaɓe julɓe allah ɓi adama haɓa enɗugo saarojum dada e baaba wallutugoɓe waɗangoɓe needi ta sunaɓe yidgoɓe to e maayi bo do'angoɓe tum a do'anaɓe a waɗa do'a torana ɓe allah seni ɗo yaafuɓe junubaji maɓɓe an bo a heɓi mbardari ha do'a ma bo nafoyan ɓe annabi joni yecci to ɓi adama maayi kuuɗum ta'i sey ɓinguel ma ko boodingel ngel o accinogo ko do'ata ɗo hewtotoɓe malla bo o darni sadaka ka ta'ata irim sadaka ka ta'ata ba julurɗe banni wakfu en mbiyata ɗum o yimɓi julurɗe o yimɓi suuɗi wato ha miskin en mbaalata ko nandi be majum banna jotta ladan men ƴami en giɗi ha en joɓa ñamade ndiyam julurde men to jotta goɗɗo feere mo allah wawni ñiɓino saare feere hokki haya mapindire ko magasin feere o darni dow julurde lamɗo ɗo ko wurtinta ha to pat ko wurtinta ha magasin mako ɗo pat kanjum ɗo ha yoɓa ndiyam man ha penta julurde man ha we'ita nde kanjum wiyete wakfu yimɓe boodinɓe en ɗo mari ɓe numan ɗum ɓe laara ha fattude feere ko ha kombi gar ha toye ɓe mbaɗa magasin o mapindiwa ni ɗo ɓe darni waktuje julurde lamɗo gawdere bawigo ni o metata en go suleyre ha ɗo sam nde lewru wati pat ɓeɗe ho'a ceede man kanjum ɓe huwirta julurde goo ɓe waɗa bo yimɓe amana en kanjum wiyete wakfu yaderɗiyaɓe julɓe allah mi juttinani on ko ɗuuɗi yaafe bo ɗuɗɓe mon yiɗi haala mawlid amma na ko ka taw yiɗi fu goonga taw ɗaɓɓita goonga law yiɗa allah handu en ɓe ko o yiɗi daynu en ɓe ko o moyi allah tokkin en yiide annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allah hollu en goonga yo goonga tokkoɗen hollu en batil bo daayen allah yaafo en yaafa saaroji men allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ali ibrahima innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا فاستر عيوبنا يا رب العالمين يوم تبلى السرائر اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا من الصالحين وادخلنا الجنة مع الأبرار وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار